Assalamu aleykum, assalamu aleykum Fuutankooɓe. Ɗum ɗo de, oɗo gorko mawɗo hannde ko Oumar Pam, oɗo, o mo Mbaak Nayi Juuruwe. Ko oɗo jaggi mo hannde. Ɗo wiyetee Singa Mboyri. Ɗo min ngari hannde, min tawi mana omo jagge sakide. Bon, min cippiri e cippiro mo ngo noon. O ko jaltaɓe tan nafi tan komo wawi cefi. So wona ɗum ɗon tan min jooloto. So wona ɗum tan laana men yooloto. Ene mawni tellement min donki jonnude e laana. E foto noon, saɗa foto hunde, ya yoltata tan no mo foti mawnirde ni. Kono nganndon kam ko nde mawni ceerno. Ene mawni no feewi. Voilà, min mbaddi heen kam, min mbaddi heen. Amin cindi, min payi dow, min joofoy. Min joofoy kis, min mbaddi ma kam, min gilisindiri e ɗum ɗo, e laana. Voilà, donc ko ɗum ɗon hannde kam feeto nan ɗo. Jinnooɗo noon kam affaire sella, affaire njogoram ɗam. Yo waɗ amen nelaaɗo ko yaawi. Mame Bocar Deme, a wiino Oumar Pam yo wood ko neldu ma. Jooni noon woni kanko jiimi heen. Te koni ngordi, min ƴeewi, min tawi koni ngordi, koni alhaali o nan ɗo. Ene wona mana 2 kilos. Donc so Oumar Pam neldani ma tan welaaka. Ma min nelde jooni jooni o jo o keɗɗa. Voilà, donc on calminaama, on njuuraama. Jooni noon min puɗɗo jooni kuppude mo. Sukaaɓe ɓe nan ɗo, oɗo ko gonɗo ɗo wiyetee ko Wili, ko Congolais. Oɗo ne, oɗo ko suka gooto Gabonais, ngel ɗo ko ɓinngel amen dewel. Voilà, ko diɗo amen. E oɗo cukalel dewel, voilà, oɗo ko jaltaɓe, o Amadou Ndekiri Mamadou, oɗon nganndi ɗum. E dente ɗe fof oɗon nganndi ɗum heen, voilà, um woni oɗo, voilà. Baydi Pam, o woni Amadou Ndekiri Mamadou, oɗo so nooroowo waraama, il faut ara mema heen junngo makko, taw so min puɗɗo liggaade. So wonaa ɗum ɗon, min cuusa memde. Donc, ko ɗum noon, jam ñalle mooɗon, banndiraaɓe, sehilaaɓe fuutankooɓe. Hannde kam ko ñalawma weltaare. Hannde kay, jinnooɗo ñaamde tew fof yo ar. Ah, bisimillahi. On calminaama, on njuuraama.